an mi yani ma hanki to jaro jaro akabe baldi mi tini dum kay ko foti ne jaro Muhammadu waday wuro aynaabe ne jodi hirande ngala do ko hirande garta tay wuro ko foti ne jaro ena waday wuro mbasa arde te goggoma mi yi dum ton goggoma kam ari kono an hande yimbe wuro go fof ebe teskima e dedo gede arata wana kes wuro ko fewre wuro wana mir ganala ena mahe wana juma ena mahe wana woynduna ase ala hen fof ko badata Muhammadu aduna wana ni yaw hay huywere nde gonnodo kodduwaro huywere nde mi yi dum ton kanyum huywude ari ton e an holko nanguda ha mbasa arde ton yaw ko batta ko mere jaro ko force wala min be nanguno gonno koy communique heldu gonno koy téléphone halde fiancé ma ko holo Charlie sarli ko sarli ko lon kadi on ko fiancé am won jimmi reste on to woni on ko Amerique woni ada acci banden ji njida ada acci banden ada haldiya wonbe Amerique hade ma yaade wonbe Amerique are banden ko organise ko mbawra tawri dum bande be jima hen ada fawno kala ko mbawda danje ko banden kala ko mbasda ko banden ay Amerique to ton has neddo mayi ton be beddo dum be dum yo holle dum men tinno e banden artira hakkille mun hala ko woni resde ko ben charluma gonno Amerique ko tubako e piyo mbiidi kambe di on badirda bone non tubak accintuma banden cikkanno min mbira ko bandiraɓam wonɓe toon ɓe ko goto e mabɓe kono ko tubak mino accanta am bandame holko kaldanɗa e makko ko ɓuri ƴaro ngo wadde important ko holɗum kaldanɗa e makko anen heure uji jiida même chose kamɓe ɓe goni enen sen goni ɗo e subak kamɓe ɓe fof e wadu non de e puis kadi ko appel important wonno appel ko wonno pour affaire uji am foti neldemi won bagage uji et puis ko ɗeɗo balle foti yettade mi wawa tan accudemo tan Mahamadou artir ɗum tan min mbiɗa yiɗno yaade noon artir haqqille e hoore ma kala ko wuro ngo waɗi tawtere ɗum sabu ɗum andu fof ma de ko ɗo fof ma ko ɗo tinnoɗa e hoore ma haala sarle en cikkanno mbiyata ko banda men wonɓe toon ɓe ko ɓen kaldannomi téléphone ngaji ɗum ɗaɗa haalnami haala sarle en tinno e hoore maɗa ko woni hen hay huwere nde mi yi ɗum toon an mbasade toon koto ko woni hen aɗa majji ko woni hen non ɗo en wallahi onon ɗo en vraiment mi famani kaldade mon fof yo vraiment wodi haɗum firtude hunde so tinno e hoore ma yimɓe ne kaala min mbiɗa yiɗno arde koɓe kaalata ko fof ko gonga anani mi haalnima ƴaro ɗo e wuuri he hirande waɗata ko lawol gotol te aynaɓe poti ko teddinede ne tawno ayne remoɓe mbayi ɗo ni kamɓe ko noon ɓe mbayi koɓe liggotoɓe won koɓe nafi hen ha heewi anani kiraɗe men kamɓe jogui soɓe gartiɗo ayi galle ayi hay nagge on kumani toon kono kosam kono wayni leydi ɓe gaddat tinno mbatta e mabɓe haqqille anani
kadi bannen ɓe kaltoɓe nderi darɗa ɗon ko ɗum min mbawi haalande ma kono haala min haala sarle umɗon ya ka an wallahi wona huccani wuuro yewtan ɗum huccani wuuro taw bonni banje o somi riwan ɗum moƴƴaɗe jon kay no dañi ibrahima si wawi tottorade gueɗɗe oɗo mama toksel somi riwan ɗum moƴƴa no bonnino guesam ba. salamu aleykum. maaleykum salam. jam paso ode ko joom garli mbaɗɗa tan ɓen jam woni sono mbaɗɗa yaltede jamal wonema e mbayrondiri seydi wallahi mbayrondiri jambol woni kam mine wuure he tan minen siidi en bo aɗa fama tan mbiyo yero min ɗo tan no mbaɗata mi ayano guesa ma to guesa ndemirto e guesa ma ndemirto wallahi hande mo tawanima nan toon ayi gar mbiɗa andi koye projet ɗo poɗɗa wonde eyyi so tawi projet wonan o to tan ko ɗo potta wonde gasi affaire yero jinnomi haalandema a namdimami est ce que ko ari ko somin jindiri min jindiri ni gimmimo ko kewo wonno to ƴarango mi ari gallaɓe ɗiɗi a tini hande ko kewɗe e wuure he kew eyyi min nani agaɓe birwi agaɓe garti ɗo e wuure he mbaɗi ko hunde wonde fayida abdoul samba letto en no wayanno ni samba groupe en kamɓe fof ɓe gari mbaɗi ko ƴaro wongo fayida kono noon wonno jirimi ese o ne waɗi moƴƴani yimɓe fof ɓe gari gaddi ko comci gude cañaɗe ɓe gaddi toon gude pewɗe ɓe gaddi toon melfeji goto fof no ɓurni ko timmi kanko addi toon ko pantalon o addi toon ko bodi wutti makko baɗon fabian oni ono ɓurni ɗum addi ɗum toon te ala fof no min kallirani yero yo rento oɗo yo fewnu oɗo yo fewnu o wi paso min noon ala ko mbawmi e yero ko an garmi haalande yo reno guila hunde bonani guila ɓurani juuɗe Oumar alhaali yerde hankadi min kam nan fuɗɗo ɓurdemi doole mi haali hamma yi ay onon noon ko onon mbawi haalde e makko tolnima ɗo ganduɗa onon kaldata e makko o tawrimon ɗo ɗo jogui rewɓe ma o tawrimon ɗo ɗo gone no wuuro ngo wano ni so wona ko ɓeyɗon ala ko usti ɗon o ari o jogori ko bonnude wuuro ngo debbo ko ɓonto ko mi haali hamima yi ñande fof komi kal ay joni mi natti wonde gal guesa bato ko ton gonami so mummima toon mi araga ka mawɗo kellifaɗo nani eyyi ba ayi wonmo mbannomi ɗo bonni mbannomi ɗo ko mamma toksel bonni guesa ba ha boni anda no irguirte joni mi ƴetti ibrahima sy kañum kam ne wawi ma fewnu guesa ba joni noon Oumar mi haalanma gueɗel gotel ayi affaire yero jimmi tan ko kaldone makko nden ne wonno ni so guiƴiraɗo dekkuni nawe ladde guiƴiraɓe nawa ɗum ladde dakla ɗuma ha wiya ha wayno ɓoggol aɗa andi o mbawa wadde noon aɗa andi ko gorko nehanno debbo mum ha debbo jogo needi gorko kono kanko ko debbo o nehima haw jogui needi debbo o ɗum woni ko moƴƴani enen en ganda ɗum yero addani debbo ko wiyete debbo ko fate debbo yero addani ɗum joni kay ko onon mbawi reglude il faut tinno ɗum wona babiraɓe gari ɗo en tawi ɗum façon fo e babiraɓe tawi kam galla te babiraɓe meeɗa yawade meeɗa wiidemi haydara ɓe dañanno yiyam damal an sa wi a wawani hay hunde minen ala komin mbawi hen mi haali so wiyama hande pa an gueɗal ngal joguiɗa e wuuro ngal an gueɗal ngal joguiɗa e wuuro ngal image mo galle ma to tourniɗa fof ko huɓere kanko ari o addani kalis o addi ko mbabba wona hay debbo o addi ko mbabba paaɓa o addi ɗum addi paaɓa ñanden mi fooɗi nawmi ɗum ha guesa ndesdumi ɗum guesa ba mbimi ɗum yo fadam tan mi juuloyami ara anda hay ko woni juuloydar gartumi tawmi o yeehi
kanko yeru joni koɓe gootum haydara ɓe ceertani kala ko waɗa yerone yaadi kanko yerdal koɓe gootum aɗan ɗum umar joni ko ɓuri labde ko aɗan ɗum mbatten onon giƴira makko ɓe onon fof on ndendat noddanmo ladde neɗɗo nefe wuuro nefa neɗɗo wallahi ayi jiri ɗum wallahi fuura ko noon gadorɗa wallahi so neɗɗo lundima konngol wuuro min noon en nefanno ɗum min noon wonani ponno wadde min wona noon jinnomi min mbaɗen eyyi baba eyyi min jinnomi mbaɗa ko gueɗel gotel holɗum hen enen fuutankoɓe eɗen gadori sa ande ɓiye a hokki ɗum debbo aɗon yo feew hokku ɗum hirande mum poɗɗa hokkude mo hirande makko rokkumo hirande makko mbaɗamo deeƴ Oumar wallahi sa hokkimo hirande makko deeƴat oɗo hayso hokkama hirande makko d' accord enen kay aɗana kaɓoɗɗen ɓornugal ngal kanko probléme o tan ko ɓornugal ngal joni ko ɓornata e wuuro ngo ko moƴƴani moƴƴi ke ko neɗɗo kanko hoorema ko fewani kanko ko wiyete fewani ko joni sa hokkimo hirande makko wela o waɗa kanko gorko maw reglu gorko wallahi gorko reglan ɓiye gorko kay maroni reglu ko debbo won mo fewani yero kay ronkana ko pour debbo enen kay ko debbo kaɓete baba a famani de debbo so fewani gorko wawa fewde gorko so fewani debbo wawa fewde eyyi kanko fonno ne debbo o no yiɗiri ni kanko mo nehinedi ma min dal baba muusi men ko no arti ƴarone sukaɓe ne kaala mawɓe ne kaala rewɓe ne kaala worɓe ne kaala enen en ganda ɗum en gowani ɗum wattama ko hakkille koltu ngu moƴƴani hakkille o moƴƴani koltu ngu moƴƴani hakkille no wayi noon koltu ngu wayi ɗum noon baba Oumar wasirima saabi Allah e nelaɗo muɗum ayi to gommi ɗo mi aya galle mi tawani to jami guesa ma jeeri tom tawani to garmi mbiɗa andi ko projet ma gonɗa an ko toujours ko golle min ala fof ko muusimi hen so wona ñalama e ƴarate hande mawɓe ne kaala sukaɓe ne kaala worɓe ne kaala rewɓe ne kaala koltu ngu moƴƴani koltu ngu e haqqille o nandi yimɓe fof gadda comci timmuɗi kanko addi ko pantolo o addi wuttema ko baɗo no fabi en oni mi Oumar ndawa yaltata mboɗo wone galle guesa ma e jaltu tan cikkumi ko wurtoɓe ɓe payi walla ko jum moƴƴi min nangumi lawalam paami sa yi haalan ɗum ɓiyo kalda e makko Oumar kalda e makko tinɗa kalda e makko mami haalde makko kadi ƴeewa nani mami haalde kalda e makko tan a jarama Oumar jarama ladde onon Oumar onon wonko mbaɗɗon hen noon juƴi mon nawe ɗum ladde kalno ɗum gonga so dekkoni nafanmo on nafanmo